Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. E nanay fulɓe ɓen no wi'a, wo soggayɗo ronkay maynge, ko président modèle on Aliou Ba woni ko noddita hannde ka première instance de Kaloum fii ñaaweede. No anndirɗon non, depuis alkamisa yontere hannde woni ko fawa junngo ka frontière Pamalaku. Kanko Aliou Ba, no anndirɗon non, ko suka yiɗaaɗo wakkiliiɗo, kono mo yimɓe ɓen alaa wallitaade fii no yaltira ka prison. Haray no yiruɗen non ka première instance de Kaloum, ñaawore makko nden fuɗɗitono hannde le 2 janvier 2025. Ka ɓe anndintinni kaso fawoto Aliou Ba duuɓi 2. Jooni non hakkundeeji ɗin duuɓi 2 ɗon, woɓɓe no wiide ko prison ferme, woɓɓe no wiide ko prison sursis. Haray ko toriɗen Allah, yo Allah faabo mo, duwa neene makko, jaabo e makko. Haray no anndirɗon non, o population Guinée ɗo, no wona yireede ni, o ngartay ka konnguɗi an. Sabuna Paykun Sare ƴetti saa'i mun on, analyse, senndindiri goonga e fenaande. Anndintingol on e o vidéo an hanki live, mi yewtuno on ka 7 minutes 47 secondes, ka fii ko ɓe watta ko Aliou Ba hannde. Yo anndintinni on e nder on vidéo, kala ndaarɗe mo, na fii yon jonni tan goonga. Kono ko anndintingol on, kala ko mi yewti on ɗo, ko ɗum won ɗon yi'oyde yeeso. Aliou Ba, alaa wonɓe mo wallude. Aliou Ba, fow no anndi ko tooñe ɓuri e leydi ndin. Taw on habbo, ɗaɓɓoowo laamu, no hetti goonga yeeso Mamadi Doumbouya. Ɓawto ka tawi, kanko Doumbouya, wanaa goonga o laamori, ko doole o jooɗori. Anndintingol ɓiɓɓe leydi ndin, en puusi Aliou Ba, haa o wonti ka ɓaawo baarooje, hannde ko wona posteede, que Dieu lui assiste, courage à toi mon frère. Wanaa ni opposant jo wallirte, kono sa wowli goonga kan, woɓɓe ɓen mono, woɓɓe ɓen seytina. Kono Aliou Ba hannde, o yaaduno e jamaa on, haa CNRD fay mo junngo. Jooni o woni Adama Feereeri, mo kala no wowla, wi'a ko ɗum ɗo duwa, ko ɗum ɗo haani, ko ni o duwa gerdude. Jooni fow wonti avocat e défense fii Aliou Ba, kono hay gooto suusata yaltugol ka hoore laawol, mobiliso, rewa Labe, ma Zérékoré, Kankan, ma Fodé Kariya. Ɓeeɗo fow no haldi fotti, acciden Aliou Ba e laamu ngun. Fii honɗum? Ɓe wonɓe noddutude fow manifestation ji, si na jooɗiiɗo ka yaasi o, ko wonɗo dogude, halda fotta, artata ka leydi ton. Aliou Ba hannde, woɓɓe hakkenna ko welti ko nannga, ɓe wiide mo faamondiri e Mamadi Doumbouya, ko mise en scène, ko tooñugol, no wattiri ni, no naatiri ni. Aliou Ba hannde, annde ɓurti, sabuna faweede duuɓi 2 kaso, ɗum wanaa balɗe 2, wanaa jonte 2, wanaa lebbi 2, wanaa balɗe 3. Haray ko anndingol jamaa on. Naani haanirno. En jooɗoto ɗo haa Aliou Ba fawee kaso. Hara le en fow hiɗen suti. Ɗen anndi ko hoore tooñe. Mo kala no watti hoore mum waliyu, no anndi ko woni arde. Mi haalani on onon e Mamadi Doumbouya, ay tun mo ɓuri en doole, mo ɓuri en feere, mo ɓuri en suusude reedu, ko gayntorta huɗaaɗo o, ko jeejugol mo, multa mo, sabuna Mamadi Doumbouya ko wowru nooturu nani. Nowru wooturu o mari. Ko wi'a e mo ko ɗum ɗo haanan ma, ko ɗum ɗo moƴƴan ma, ko ɗum ɗo watta lutta ka laamu. Haray hannde, no humpiterɗon non. Wanaa Aliou Ba tun goy visa. Haray no anndirɗon non o wi'eteeɗo Bano Sow. Wonɗo ka cellule communication fewndo mi annda hooreejo dow ka UFDG ton. On kadi woni ko anndintinni goy. Wo Bala Samura noddi mo. Si Bala Samura noddi ma a noototo. Bala Samura e Ajarail no nanndi jikku fewndo ɗo ni ka leydi Lagine. Si ari haa Bala Samura towni téléphone mum on, noddi ma, nde ɗon wowla himo arrestera ma ka haut commandement de la gendarmerie nationale. Ɓawto sa mettini, ɓawto sa wowli ko muusi, ɓawto sa waɗi ko welaali mo, o noddete o wi'a miɗo habbi ma. Awa Bala Samura menasi hoore ɓen ka UFDG fow. O wi'i kala nodduɗo fii manifestation fii le 6 janvier, si tawi on tigi no ka leydi Lagine, haray mo tawa e o article wi'aaɗo l'ordre public ne se doit pas actuellement en Guinée. Haray non, trouble public mo annduɗon on, ko ɗum ɓe woni faarorde, ɓaarora, ñencira, wi'a ko ɗon sariya on rewnete, kala nodduɗo ko wiyetee kon trouble public. Haray fewndo ɗo ni, kanko Bano Sow, a, mapunde no sori. Wo sabuna ɓe nangay mo, ɓe ñaawa mo, ɓe fawa mo ko wiyetee ko prison. Wo risque njano no arani mo kanko kadi, sabuna ko kamɓe woni noddude, wo yo Lagine manifeste pire. Mi haalani on, mo wona pere memminta gere. Mo wona pere memminta gere. Sabuna si on nanani lan, on wonay e laawol angol, anndon ko ko mi yewta on kon ɗo woni goonga. Kala hawruɗo o vidéo, hino weltana, yo partage. Buy hino welti ko sukaaɓe nannga kon hanki. Sabuna innugol e sukaaɓe yaltu waɗa résistance, CNRD hino soodi kugaarje, soodi mambaaje e pick-upje, elti sukaaɓe no jammi ɓe mamba, fii ko nannga sukaaɓe naɓa maroya. Ittina mbuuɗi, soka woɓɓe, itta woɓɓe sadaka. Sabu na neɗɗo fop, sa piiri duuɓi tati, a waawal mo wonɗa piide on, ndaaru laawol goo ngo rewa. Kono goonga no satti goy, goonga no muusi, goonga ko ɓitta, goonga ko sonja. Kono on accanay lan hakke mi yewta, sabu na mi haalani on ko feƴƴata kon 2025, feƴƴata 2024. Ko feƴƴi kon 2025, en ndaray ko moƴƴani jama on ko yewten ɓe. Payku sare ngal, payngal labal ngal, no anndintinna wona ko adii waawi. Fow ka Allah acci rewa keefeero ma julɗo. Aduna on ɗo, Allah no wonani moƴƴo e bonɗo. Ko ɗum waɗi, si yimɓe ɓe inni en acci ka Allah, Mamadi Doumbouya kay no acci ka Allah. Affaire politique ko doole, wana haala. Haray ko ɗum mi faalno on anndintinde, Aliou Ba yo Allah fawe jam, ngo kaso ngo ɓe wonma yelanaade ɗo duuɓi ɗiɗi yo Allah dande ngo. Sabu na no hawni, min mi hutike peuple Guinée on, sabu na mi sikkuno Aliou Ba nangetaake naɓe, o acciri ni. Hannde gite no dundi. On jaarama, albarka mon ka premier instant de Kaloum. Retrouvez-moi tous les 20 heures sur Facebook et YouTube. On jaarama, albarka mon.